sultare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewoye worgo mayela gambi ba fata dingiraya fallema ko on waktu yoni ha to masina kame ñor ha to jombugo ene jeeya e gardidi kabruji mena to weeli ngara nokku biyeteɗo wassadu kene foto wonde capanɗe jeegom e nayyi wuuro hanki moɓodiri gam wullitade caɗele gurdam mumena to leydi Mauritanie dadiɓe leydi kolliti toon to tekana ɓe nangui hoɓɓe tato taw ko dongoɓe huuɗo bonko haɗa ko yeyede e nder leydi ndi to leydi Mali finoɓe toon to jenne moɓodiri sara juma mawɗo mo ganni gam hollide tugganma tan lewru avril ha yettiɗo ɗo gonɗen ɓe guuri koye caɗele mawɗe no fewi to Guinée Conakry Alpha Condé toɗɗima jagorɗo kalfinaɗo nden kay kisal lomto wonane Kassavi Fofana oɗo saaha gonɗo e caɗele taw ko jagorɗo par intérim hoorejo jagorɗo leydi ndi to leydi Niger jagorɗo kalfinaɗo koni yankagala hollitiɓe nangui ken wona temedde taw ko fat boniɓe e nder diwan mo torodi kabruji meɗen manawen ha toon to Burkina Faso kame Guinée Bissau ha to Tchad Afrique du Sud kame Gabon ha to Algérie ma en jaaha toon to Kaboul caggal duuɓi nogas kaɓeɗe hen wiyeteɓe taliba en garti toon to Kaboul. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo bala walla danawal kala labɗo reedu malaɗo wuule ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wonduɓe kista fibroma ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darotta kala ceerno Djiby Sy ene safra worɓe usraɓe goragu jippiɓe e leeso ɓe manimumen moƴƴani e yawɓe yandinde kala ceerno Djiby Sy ene andini dendagal kilineɓe mum wonde o heeɓi leɗɗe kese pula jaaduɗe jamanu kadi omo jogui leɗɗe siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku e kala leydi jomum woni ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji ɗiɗi hen fannu goto sa ƴetti leɗɗe makko fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴettiɗe leɗɗe fodde sappo e jeenayyi rafi ene yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune base makko ne tawe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie sara jeere nettita kala taximan walla kala chauffeur mo mbiɗa yo holle base ceerno Djiby Sy ma holle hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene jogui base mum kadi ne tawe to leydi Mali woni toon ko miñi ko ene wiye Samba Sy on noon numéro muɗum ko 00 223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy kañum numéro mum téléphone ko numéro 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu laaɓaɗo listihara so wannima listihara cikkata mata koye nder ɓerde ma o hooɗi ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kilineɓe mum yiɗi waɗnede listihara ɗaccata ko indema inde nene maɗa omo wiya kilineɓe kadi noddoɓe kala saaha yo mbaɗ insisté wona salade yo mbaɗ insisté tan ma hemmo hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kiline mum aroɓe yo gaddora nokkuji mumen to mbaɗiri safaruji mumen ceerno Djiby Sy komo Allah luɓi hande gandal mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari nogase joyi juko hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase go yonti kabruji men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo men Saydou Abouba tiggere yene tiggere sire ha fayenma tohomaje wudduru kundela nima nokkuji ɗi kala enen dutta duwaw dendagal bandiraɓe julɓe sehilaɓe arnoɓe jettini duwaw ɓe dañano arde kala caggal jaltugola aduna kawi men jinnaɗo men biyetenoɗo Hammadi Abdoullahi Ba yalti aduna alarba jawtuɗo ɗo henno hande waɗi yontere taw ko toon to tiggere yene Mikailou Ba kono ne kadi Oumar Ba Aminata Ba Teyel Ba Abdoullahi Ba kono ne kadi Dawouda Ba Housseynou Ba Thila Ba onon kadi ene wondi e Ousmane onon kadi ene wondi kadi Dawouda Ba kamɓe kala ɓe ndendi Saydou Ba kamɓe kala ɓe ndendi aɓe dutta duwawa dendangala bandiraɓe tiggere yenenaɓe kala tiggere sirenaɓe ha fayenma wudduru tohomaji dendagal bandiraɓe julɓe kala caggal jaltugol aduna jinnaɗo mabɓe korsuɗoɗo mabɓe jiɗaɗo mabɓe moɓe ɓurno ɓattodirde kadi teddinaɗo e wuuro ngo biyetennoɗo Mouhammadi Abdoullahi Ba yalti aduna alarba jawtuɗo henno toon to tiggere yene kabruji men ɗemgal pular gartateno koye jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue cellal ɓalli kono ne kadi men yetta ɗon ma en duttu duwaw dendagal jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe kala ha tenti noon musidɗo men Haali Abouba caggal kayde yettini ɗum janide wonande hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe kala oɗon dutte duwawde jomiraɗo ɓeydanta men jaam e kisala yaafo maɓe men kala enen ɓeyday men cellal e kisala leydi Sénégal jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli leydi ndi no hollitiri subaka hande o ujunnaje 360 e jeenayo neɗɗo woni ƴewdaɓe to banggue oɗo hen boros tawane jogui ɗum ko 120 teskama ustugola raaɓo ñaw coronavirus ɗeɗo hen balɗe kala kene foto wonde 15 neɗɗo ɓen ko memodirnoɓe wondunoɓe oɗon ñaw 114 neɗɗo ko raaɓaɓe anda ka raɓɓe ɗumen kene foto wonde 139 keeɓi cellal mumen walla mbiyen 160 keeɓi cellal men gam teskede oɗo saaha ko sellata ko ɓuuri hewde ko ñawata ko so yarini hen tan ene gasa joni a rafi o gasa kene wona 49 neɗɗo oɗo saaha koma ballita e fofandu yimɓe jeenayo mbasi en pittali mumen tugganma tan lewru mars hitande ujunnaje 2020 ha yetti oɗo saaha mo jaratena ko wasi hen fittande mum taw jeeyi sababu jaltugol mum aduna ko ñaw coronavirus kene wona 1,760 neɗɗo woni wasɓe hen pittali mumen tokkugel subaka hande o kar goto moɓe mbiyata otolluma kam yani taw waɗani pont daru on noon kar no yaniri ni waɗani mayɗo kono kam waɗi gañiɓe hewɓe no fewi ha ganduɗa hen ɗiɗo oɗo saaha ene tampi no fewi kono artaka ko fati e banggue jeeyi sababu ha oɗon kar yani ko wona ɗum ko subaka hande o sanga 7 heures ko camion goto kam yani e autoroute péage woni waɗani sangal kam waɗani kam mayɗo hayso waɗi gañiɗo kono ko gañande hakkininde ko wona ɗum ko tambiɓe nden ka e kisal garino ittude oɗon camion gartatena koye jaltugol aduna gonnoɗo hoorejo leydi Tchad woni Essene Nabaré mo ganduɗa jaltuɗo aduna ñalawma hanki o to Dakar yalti aduna to Dakar koye makko fuɗɗi lamɗo Afrique najo ñawede e nder leydi Afrique koye makko fuɗɗi ɗum noon ko ñawore nde ganduɗa innira ɗum ko suudu ñawore Union africaine rendi waɗi ndun suudu caggal nde hujji kintoɓe ɓen waraɓe e ɓen jinnaɓe leptaɓe taw ko jeeyaɓe toon to Tchad caggal nde gulliti wonande ɓen darniɓe haqqe innama ade e nder leyɗele mawɗe yidde mumen ko nde o ñawete ɗum jeyno sababu o ñawanoma kaddi gurdam makko e kaso kanko on biyeteɗo Essene Nabaré ɗum wanno ko 30 lewru me hitande ujunnaje 2016 omo lelo caggal tumedemo omo derguiti kene foto wonde ujunnaje 8 fittande omo itti ɗum toon to leydi Tchad ko wona ɗum ko kanko yalti aduna hanki ɗum ko caggal nde o folluno
horejo leydi Chad hitande ujunere e temedde jeenayi capanɗe jeetati ɗiɗi ko wona ɗum ko o waɗi ko duuɓi jeeɗiɗi e laamu Idrissa Déby itno jaltuɗo aduna kañumne ittunomo e lefol laamu hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeenayya ton to leydi Chad gilne noon o dongno wari moolade to leydi Sénégal kene wona duuɓi nogas pawɗi omo tawe e nder leydi Sénégal ko hanki o wasi fittandu makko ɗum noon ko caggal nde waraba ñaw coronavirus wona wa ton to hôpital mo Dakar ko ton o yalti aduna kono ɗum ko joom suudu makko biteɗo Fatima Raymond Habré holliti wonande ene gasa o wire e nder leydi Sénégal kanko e sen Habré o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi e nder leydi Sénégal ha joni ko Sénégal keddoɗen ma en kaale ko fate banggue dawrugol joɗade e fauteuil wonde maire taw ko sumgoji mairie ji local jogorɗe wadde hitande ujunnaji ɗe nogas e ɗiɗi ɗum noon koye janvier wonata kono ɗum ko laamu ngu holliti kala kay jiɗɗo tawtorede a nanat jungo e poste jaltina kene fota wonde 15 million e koppreje franc CFA kono ɗum ko Cheikh Bamba Dièye arti e wiide ɗum ɗon wona nunɗal wonani potala conseil constitutionnel woni tambiɓe ko fate banggue tugnorgal leydi ndi ɗum ko caggal nde hoorejo leydi ndi toɗɗi tato nunɗoɓe caggal nde nayo gonno ɓen tato noon toɗɗaɓe hanke wiide jayde leydi Sénégal ɓe darima e yeeso gardiɗo tugnorgal leydi Sénégal ɓe cuuti juuɗe mabɓe gam wonde kamɓe kala ɓe gonata ko jeeɗuɗo nunɗoɓe jogorɓe toppitade kala ko fate ñawoje tawde ɗe leydi Sénégal yedde laamu leydi Sénégal oɗo saha mo gonen ko ɗo tan e mayirɗe nde ɗo hen hitande ittude taw ko autoji biyeteɗi jaga jayi kame karuji rapide kala woni sipparaji ɗi gam teskede kala ɗo accident waɗi aɗi keewi tawede ko wona ɗum ko kadi aɗi keewi ñonkoto e nder leydi ndi sifti ɗon jaga jayi innira ɗum walla fuɗɗi ɗum ko gorko goto jaltuɗo aduna ko ɓooyani e nder Dakar kam tigui innira ɗum hande koɗi temedde autoji kewɗi tawiteɗi e nder Dakar kono kadi teskede aɗi keewi accident ji no feewi kono kadi haɗan ɗon tan hay ɗiɗo seretaji ɗi ganduɗa ene ɓittodira e autoji taw koye nder embouteillage kala haala majji ene poti haalede ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Touba police kame gendarmerie taweteɓe to Touba mbaddi jungo e fandu jamma nogas e nayyi jamma nogas e joyyi ɓennuɗo hen noon gam yidde fittude e sedde salte gonɗo e wuuro ngo ha tenti ɓen yahoɓe taw jahata ko waɗoyde boniyankagal kene fota wonde capanɗe jeeɗiɗo e jeenayyi neɗɗo mbiyama teb won hen nanguira ko drogue won hen ko guyka won hen ko jogade armeji ɗi pewani won hen ko yaade tan taw ala fandare yaadu mumen kene wona capanɗe tati e jeetati oto nawama fourriére taw kadi kayitaji mum moƴƴani motoje joyyi tettama hen ɓe kollitima ɓe jokku ɗeɗon gueɗe kala to weeli gara finoɓe e wuuro wiitengo Wassadou woɗɗani kerol hakkude leydi Sénégal kame Guinée Bissau tonne kadi ken wona capanɗe jeegom e nayyi wuuro moɓodiri ɗum ko ñalawma hanki o gam hollirde oɗo saaha caɗele ɗe ɓe guuri toon ha tenti ko ndungu ngo ari ko holliti ɓe ngala laabi moƴƴi no feewi tene kadi ɓe ngala cuuɗi safara ɓe ngala cuuɗi janguirɗi oɗo saaha ɓe ngala kuɓɓam kuura tene kadi ko ɓuuri hewde e mabɓe ene heewi naftude laamu leydi ha tenti so tawi woni luuma jawɓe waɗi ko kamɓe tigi ɓuuri wawde ƴellidde faggudu luuma o kono kadi oɗo saaha ko kamɓe ɓuuri yejjitede ha joni koye Sénégal keddoɗen ko fate banggue bonnugol reedu jeeyi sababu oɗo hen suka debbo biteɗo Mame Diarra hanki darima e yeeso suudu ñawore ndu Dakar taƴanama lebbi jeegom e kaso ɗum ko caggal nde wonno reedu o yeehi toon to Keur Serigne Bi ko toon o soodi ɗen leɗɗe caggal o yari hen poɗɗe ɗiɗi ko ɗon tigui o natti famde hoore makko nde o yeehi toon to hôpital caggal nde o serta ɗen gueɗe kala ko ɗon dadiɓe garanimo oɗo saaha mo tawe e juuɗe dadiɓe caggal nde o tawta e juuɗe dadiɓe o taƴanama hanki omo lelo e lebbi jeegom e kaso siftinde oɗo saaha e Sénégal so tawi tan a bonni reedu sa nanggama ko kaso woni janje maɗa Tokkere Massar oɗo saaha kala woni tan ko gulali gam teskede so tawi tan toɓoli jippima hewɓe lummoto koye ndiyama ma en ketto hen biteɗo Ramata Bala tawa yewti koye micro Layan. Minen ɗo depuis 2005 koye probléme aji min goni e ndiyam guila subaka ha hiiri koye ndiyam tan yimɓe goni
depuis dimanche ha joni min goni tan koye yaade haalde min donki dañde solution ndiyam nen waɗi amen woni partout en ndimeƴƴe fof kawri unité 13 14 11 Dara Missel fof hawri ndimeƴƴe enen wayno leydi vraiment ɗo min goni ɗo min tampi min daari solution hamin maytiri min donki dañde minen jiiɗi hannde kam ko comme no wiyatani min jiɗmi haalde koye Pulaar comme maire o wino amen kala ngo daƴul suuf ɗo joni kam min jiɗi ko yo Macky Sall andu ɗo min goni ɗo min tampi te min jagganimo hamin maytiri ɗo min goni ɗo ala fof ko min mbaɗani mais hannde kam ɓe kolli amen haydara ɓe mbawna amen haydara ɓe mbawa lijjide il faut ko daran amen solution ɗo min goni ɗo canalisation tan wawi yaltinde amen he hol min goni ɗo tin vraiment ndiyam ɗam ni heewi yimɓeɓe ɗanaki guila dimanche ha joni hay goɗɗo ɗanaki galleji fof keewi ndiyam wallahi bagusuji ɓe enen jow dow terrasse ɓe kam ko wakkiliɓe tan hankkadi goppi kañumen jalti par ce que fittandu ɓiɗɗo adama ɓuuri hewde doole he bagage kañumen jalti bagus galleji men tan uddi galleji jeehi kono haydara nafani ɗum gonmi ɗo tin komi tampuɗo min jahat jamma min jahat ñalawma ɗo wiite hannde ko Keur Massar tampi vraiment Keur Massar tampi Keur Massar Jaxaay Dar Salam ɗo wawi wonde kala neɗɗo sene maha ene sooda halis muɗum soɗɗo moƴƴi mahaɗo moƴƴi koɗaɗo moƴƴi fulɓe noon mbi ko ndiyam faytata nokku mum faytata ɗo wonanno so tawi a ari a mahiɗo ndiyam wonanno so tawi kadi goɗɗo ari mahi tan so ndiyam ronki yaade tan debboto ɗum jeyɗi sababu ɗiɗo hen gulali kala ɓe mbiye tan yimɓeɓe kala mone sooda yo anduɗo soodi hodde Dakar e hodde banggue goɗɗo kala hodde ko hodde tan neɗɗo yo ƴewto ɗo sodata eɗo hoɗata kala sengi wi to leydi Sénégal paɗen ko toon to Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie holliti hanki ujunnaje ɗiɗo e temedere sappo e joyi neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen boros ko temedere capanɗe jeenayo e nayo neɗɗo kene fotto wonde temedde ɗiɗo e capanɗe jeetato e nayo keeɓi cellal mumena teskede ñawraɓo e nder leydi Mauritanie ustima no fewi ko sellata ko oɗo saha ɓuri hewde yimɓe nayo mbasi hen pittali mumen gila tan oɗo hen boros are nder leydi Mauritanie woni mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas yoɓima fittandu temedde jeegomo capanɗe jeetato e goho neɗɗo Sidi Wuldu Zahaf kam woni jagorɗo kalfinade cellal ɓalli hanki tawtorama taw ko jonde ko fate banggue kuccam ɓoggi karalle taw ko fedde wiitede l'organisation mondiale de la santé woni OMS caggal jonde mabɓe to banggue Afrique hirnangue yurnitade leyɗele ɓurɗe darade gam haɓade oɗo hen ñaw coronavirus o holliti Mauritanie oɗo dumuna waɗi askilere no fewi woni ɓeydi sembe ko fate banggue vaccine de yimɓe muɗuma kene fotto wonde sappo e dow kala temedere oɗo saha keeɓi vaccin mumen gam kadi oɗo saha erademo wonande ngal ɗon cetal nde ɓurata kadi wawde rokkirde oɗon vaccin e mbadi peewala kame nunɗal tene kadi ɓe kolliti aɓe daari e vaccine de hayso tawi woni en keeɓi nande yoga e konnguɗi kam yoga e nate ɓosoje kala hewɓe ne gullito ko fate banggue vaccin o no haalirte e nder leydi Mauritanie ne ngakki warude hono noon won tan vaccine teɓe won hen kadi so tawi gaari guila tan nangue fuɗani ha nangue muta jiyata haydara won hen kadi enen diwtani hay hoɓɓe fesade e nder leydi ndi kala suudu ñawore townudu hinde Cour suprême ɓe lawɗini cogdi gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Ould Abdelaziz ɗum ko caggal nde soka wonande ɓen heedanɓemo ɓen yehino wullitade nduɗon suudu beele kadi o wawa hebde ndimago makko ɓen kolliti ko nanguira ko ene tawa e makko lawɗini cogdi makko liyatina biyeteɗo général Masgoura général Masgaru Wuldu Sidi kam woni directeur général ko fati e banggue ndenka e kisal to banggue dadiɓe leydi ndi o holliti guila tan couvre-feu lawɗina walla tan mbiyen guila tan adda e nder leydi ndi lawɗinanoka no koma lawɗingol ngol ganduɗa dadiɓe ene pota tigui wawde ɓittude yimɓeɓe kono ɓe kolliti oɗo sahaɓe lawɗini ɗum taw ko lawɗingol hayso tawi woni ko koninke mo ganduɗa wonani e golle sohlaka nde yilloto sanga couvre-feu ko wona ɗum ko ɗum jeeyi sababu oɗo saaha maɓe ɓeydu ndenka e kisal ha moni kala wawa heddade e nokku muɗum toɓoli garɗi e nder leydi Mauritanie ha ten toon to hawlil oriental ɓe kolliti wonande comité tawete toon ko fate banggue gikni nokku wuuro wiyetego Alkilla e nokku biyeteɗo Cigina nokku biyeteɗo Cigina kene fotto wonde be joyi mbasi toon pittali mumen e nokku goɗɗo biyeteɗo Ummu Lahdora
tonne kadi ene tawi nder ayyune hoore mum kene fotto wonde beyi 15 mbeewa kañumne maayi toon kene fotto wonde 32 panneau solaire ɗum woni ko yani toon kene fotto wonde kuɓeje temedere ko fawi dergitima toon ɗum ko caggal nde wen peƴƴerde toɓo mawde ari no arde hendu dañi ko heewi bonni toon fof ene yaha ha 65 dammuwol hinde mbeewa ko wasi hen fittando moɗum horejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani yillima toon to Medinatul Munawwara taw jirli ko hawda mo ɓe inniri sira annabi o sallllahu alayhi wa sallama taw kadi waɗa toon ko nimmorika payidinde no feewi taw kala saaha ne yaltina mbaadi nate bindade taw ko bindi ɓossoji ɗin bindi noon winda hen koko fati e banggue asko annabi o sallllahu alayhi wa sallam kam e gol woli mum kala e nder tan waktuji dabɓe aɗa wawi jimde hen paama hol gonnoɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon koye l'organisation ligue arabe ko ɗum jeeyi sababu o yilloyi toon toon to tekana wonande police holliti jaggui kene fota wonde worɓe tato ko hoɓɓe jeyaka e nder leydi Mauritanie kamɓe ɓe nanguira ko kiloji jonɗi no feewi taw ko huuɗo wiyete ko marijuana ko kon ɓe nanguiraɓe goni e motoje mabɓe oɗo saaɓe tawe e juuɗe dadiɓe ɓe leydi Mauritanie sengi wi toon to Mauritanie paɗen ko toon to Mali hoore jagorɗe leydi Mali woni kakkala sokkela mayga kame jagorɗe mum jonde kala jilloyima nokku biyeteɗo Saba ɗum ko ñande altina jawtuɗo henno to Lafiya Bogo gam erade ɓiɓɓe leydi ndi oɗo saaha nde kuccanta vaccinade ta tente oɗo hen vaccin mo mbiyata Johnson garɗo e nder leydi ndi darorde wonande nduɗo hen lewru kene fota wonde tan jaraw e duuɓi 18 ha fayenma duuɓi temedere ko fawi moni kala ene lawɗina e mum nde wawata vaccinade beele kadi jogo ndimago cellal mum hay so tawi woni ma raaɓe ene gasa oɗon ñaw wasa tampinde ɗum ñalawma hande woni ñalawma tataɓo ko fate banggue baccalauréat e nder leydi Mali kala kono hollitama wonande ɓen janggoɓe ha tenti toon to suudu yam foliɗa kene fota wonde nogas étudiant ɓurnoɗo ngarɗude jangde e nder ndeɗo hen hitande kala tawani inde mumen e nder liste uji ko fate banggue guel ɗon kawguel jinna mabɓe e mabɓe kala kolliti hen mette mawɓe no fewi hawde subaka hande no wiiri jayde Mali acti ala taw ko gasi haydara e bindi tagol mabɓe kono kadi e teskede jayde nde haɗani ɗon tan toon to Tombouctou ha fenma en sogo kame banamba ha toon to Kolikoro kala teskama hewɓe jiyani inɗe mumen e listi ko fate banggue binditagol kawguel baccalauréat puɗɗiguel guila altina pongel gasde ñalawma hande hewɓe hande gandani hono jogori waɗirde e holno mbaɗirtetene kadi ala kala ko gandina hen haydara seppo toon to jenne noon ne tawi nder région mo Mopti waɗɗani juma ganni mawɗo pewnaɗo guilay duuɓi e kitale ko ɗon tigui ɓe ceppi seppo mabɓe ko ɓe ujunnaje yonɓe no fewi ɓe kolliti guila tan 4 avril e nder ndeɗo hen hitande ha yettiɗo ɗo kaletena jenguji limtinɗi waɗama e nder diwan jenne ha ganduɗa kene fota wonde 50 e goneɗɗo mbasi en pittali mumen 53 woni ko gañi hen gañande musde no fewi kene fota wonde 200 e 60 e ko fawi neɗɗo woni ko dogi yalti nokkuji mumen kene wona ujunnaje 10 nagge woni ko wujja toon taw koye nder commune nokku biyeteɗo fammi yehɓe erima oɗo saaha laamu ngu nde wawata walludeɓe haɗiɗe hen fitinaji kala gasa e nder diwan mabɓe ha laaɓa toon to Kaya jonde waɗi toon ñalawma hanke on nden jonde noon ko wostodirde miijoji ko fate banggue haɓade joguitade armé koyɗo no fewi ko wiyete calibre taw ko tokoso kame armée ji goɗɗi tokosi gam oɗo saaha leydi Mali wona leydi ndenji no fewi kono hono ɓe mbaɗata ha moni kala wawa hutorade taw ko armée tokoso taw wona ene gaña yimɓe Amnesty International ko catal windere yurnitode haqqe innama ade ɓe kolliti wonande armée ji kewɗi taweteɗi e nder sahel e hoore mum ha tenti e nder leydi Mali ɗin armée ji kewɗi ɓe teskima iwi ko toon to Europe ha tenti toon to France guila tan hitande ujunnaje ɗiɗi e 18 ha yettanma hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e go aɓe jogui photoje kame vidéo ngaji kala ɓen dognoɓe ɗin armée ji gam rokkirdum pelle ceɓɓitiɗe taweteɗe e nder leydi Mali hewɓe e malinaɓe
tumino kay wonande Europe ada sa juuɗe mum ene moddi e pelle gonde e nder leydi Mali kala Guinée o wiyete ko Mohamed Jenne kam woni jagorɗo kalfinaɗo ko fati banggue koni yankagala wonande Alpha Condé ñande altinde toɗɗima mamo yo won hoorejo jagorɗe leydi ndi par intérim ɗum noon ko lomtademo Ibrahima Kasori Fofana hoorejo jagorɗe leydi ndi oɗo saha caggal nde yalti aduna nene mum kame ɓiyum debbo kala oɗo saha koko jotti galle mum ngam wondude e sunare Alpha Condé no holliti oɗon poste wona poste poɗɗo yaade vacances ni poste poɗɗo joɗata wala gonɗo ɗon ɗum jeeyi sababu toɗɗima oɗon jagorɗe nde wonata ɗon par intérim kono kadi hewɓe e janidere leydi Guinée kolliti kala nde Alpha Condé waɗi ni ko jiɗɗo ittude e jomum tene wona ngol woni go makko wadde ɗeɗo henna gueɗe kuulal hirtole ɗo ngal hinde couvre-feu jeeyi sababu ñalawma hanki o kene fotto wonde capanɗe jeegomo neɗɗo nanggaɗo ɗoftaki ngal ɗon kuulal ñawama hanki lebbi ɗiɗi aɓe lelo e kaso ɓe jiyata nangue en hen tawe hewɓe mabɓe noon nangga ko nokku biyeteɗo Kakimbo ne tawe e nder Conakry horine tawe hen debbo jimowo taw ko debbo yimiyanke mawɗo biyeteɗo Lega Ba on kadi taƴanama ñawori mum kamɓe kala maɓe lelo e kaso lebbi ɗiɗi kala jaɓɓuɗo kuulal hirtolelo ngal hinde couvre-feu général Mamadou Mba kam tigi ɓurɗo andirede Toto Camara kan wonno jagorɗo kalfinaɗo koniyankagal to banggue ndenka e kisala sen deddemo Moussa Camara Moussa Dadis Camara ɗum ko caggal nde mbanno kuddata jaltugol aduna Lassana Conté on yalti aduna ñande altina jawtuɗo henno caggal nde warafa rafi dabɓo toon to Conakry to Guinée Bissau Oumar Sissoko e mbal hoorejo leydi ndi taweteɗo toon to Brésil ɗum ko caggal nde hoccanno laana makko ndiwowa toon to Bowala laaɗi diwoje ngala Bissau ko ɗon huccodiri e jayndiyankoɓe ngam nottade États-Unis d'Amérique ko ñaguimo walla mi ko yamiri yo artira walla yo neldu général Antonio India taw ganduɗa ko général tumaɗo ene waɗi gueɗe kewɗe no fewi Amérique noon ne hattojini e loskudemo toon o holliti o wona baɗowo ɗeɗon gueɗe kanko Oumar Sissoko e mbal to Niger armée leydi ndi holliti nangui kene foto wonde temedde ɓen joguitiɓe armée ji e nder diwana mo torodi waɗani boni kerol hakkude leydi Mali kam e leydi Burkina Faso hayso tawi woni jagorɗo kalfinaɗo koniyankagal o holliti wonande ɓe mbasi kene wona sappo e jeenayo gendarme e nder ndeɗon fiyande taw ko fiyande gostodiral kure hakkude mabɓe e ɓen joguitiɓe armée ji e nder oɗon diwan mo torodi to Nigéria état Kaduna to ne kadi ko académie goto mo militaire ɗo heblete mintareɓe officier ji ko ɗon tigui yana taw yani ɗon ko worɓe joguitiɓe armée ji e wiide biyeteɗo général Biram walla mbiyen commandant Biram Mohamed Jadjira wo holliti ɗum koye jande T25 mondo konin koɓe ɗiɗo ɓen hebletonoɓe mbasen pittani men goto biftama hen to Burkina Faso jagorɗo Zefrin Diabré woni jagorɗo kalfinaɗo ko fati banggue beldital ɓiɓɓe leydi ndi ha tenti noon ɓen toñanoɓe hitande ujunnaji 214 caggal seppoji gulɗi jew bannoɗi toon Blaise Compaoré dogi yalti leydi ndi o holliti o yeehi hanki toon to suudu tribunal ngam yurnitade beele dossier ji ɓen waranaɓe e ɓen waraɓe kala ha tenti ɓen gañeɓe hen beele ɗin dossier ji en oɗo saaha ene kimmirana ngam ñawde ɓen wannoɓe ɗen gueɗe ha tenti kene foto wonde 35 jagorɗo mo oɗo hen biyetenoɗo Blaise Compaoré kame yaadi mum kala ha ganduɗa yoɓima ken wona 34 fittandu ken wona 60 neɗɗo gañinoma hen gañande musɗe no fewi noon ɗin dossier ji gummitono ko hitande ujunnaji 217 ton to Wagadugu lamorgo Faso to Tchata oɗo hen saaha mo gondena yidde armée leydi Tchada ko artirde temedde jeegomo koninke mabɓe taweteɗo toon to keeri tati hakkude leydi Mali kam e leydi Niger kam e Burkina Faso ɗum ko caggal daroɗe ndeɗo hen hitande Idrissa Déby itino nelduno toon kene foto wonde ujunere e temedde ɗiɗo koninke ngam habtade to banggue G5 Sahel
horejo leydi ndi oɗo saaha mo gonɗen woni oɗo hen biyeteɗo Mouhammad Idrissa Déby itino holliti aɓe katojini e temedde jeegom koninke e wiide jogiiɗo konngol laamu ngu Afrique du Sud wonande yaadiɓe yiɗɓe e sehilaɓe Jacob Zuma walla ni mbiyen Yakuba Zuma. Jacob eɗen gandi kam woni Yakuba e inde mabɓe. Jacob Zuma yaadi makko erima ɓen yaadiɓe landa mabɓe nde goto kala nannata jungo e poos beele ɓe joɓana Jacob Zuma feere mum feere tribunal ko fate ɓangue ñawore wannode kene foto wonde go piccal go million kopreje dollar siftin ɗon tumaɗo kene foto wonde million uji nogasa kopreje dollar ko fate ɓangue résidence privée hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenaya to Gabon kuddata on saaha mo wannoɗo mo laataki hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeenayi woni 2019 wonno ko 7 janvier koninkoɓe jeeyo ɓen renanoɓe galle télévision Gabon télévision ɓen ɗaccitama caggal nde mbaɗi lebbi nogas e nayyi e kaso woni duuɓi ɗiɗi caggal nde loskoji mbaɗa tawa haydara ɓe gonani e oɗon kuddata ɓe kolliti ɓe jooɗima lebbi capanɗe tati ɓe keɓani jobdi mabɓe ɓe erima hoorejo leydi Gabon woni Ali Bongo o ndimba nde wawata wallude beele ɓe keɓa jobdi mabɓe oɗo saaha ɓe tampina feewi kona ɗum ko nden fiyande wannode ko koninkoɓe tato woni ñawaɓe hen biteɗo Kelly Ondo Obiang kam ñawa ene lelo duuɓi sappo e joyi e kaso kam e koninkoɓe ɗiɗi woɗɓe Algérie hanki hollitiɗuma jagorɗo mabɓe kalfinaɗo hakkude leyɗele gassi ha laaɓi tawodiral mabɓe hakkude mabɓe leydi Maroc gam tumdeɓe leydi Maroc oɗo saaha ene walliti fedde yinde jeytade hoore mum nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo Kabili nokku biyeteɗo Kabili ne tawe e nder Algérie ɓe kolliti Rabat ne wallita nden fedde gam jeytade hoore mum hayso tawi woni aɓe tuumi caggal nde jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Israila yilli toon to Rabat dañi konnguli mumaɗi kaalaɗi kono noon oɗo saaha ɓe kolliti e kala saaha Maroc ene toho paali ñamako e nder guite mabɓe jeyi sababu noon kamɓene ɓe jiiɗi taƴade kono kadi oɗo saaha mo gonɗen jagorɗo kalfinade hakkude leyɗele mo leydi Maroc hollitti yoɓe jurni to no moƴƴi koɓe kaali ko ene gasa wona nimsa mawɗo no feewi Afghanistan duuɓi nogasa Taliban en malla umara yaadi mum gonnoɗo hoorejo leydi Taliban hoorejo leydi Afghanistan tuma nde ridda ha wasi fittande mum ɗum ko caggal nde Amérique naɓe jinno nadde toon gam jaggude Ousmane Ben Laden gilde noon talibaji gurno ko kaɗɗam no feewi e nder leydi Afghanistan duuɓi nogas aɓe darto guilay piyande ha attantaji kala ɓe tetti oɗo saaha leydi ndi kala ha juuɗe mabɓe nangi Kaboul lamorgo leydi Afghanistan caggal duuɓi nogas kono kadi ɓe dokki délai wonande kakidiɗe no feewi ɗo tan e yontere woni ɗo e capantate go ndu lewru ya taw kala kene wiya hoɓɓe yaltinteɓe leydi ndi kala jaltinama ha laaɓi Joe Biden hoorejo leydi Amérique no hollirno wonande koninkoɓe leydi Amérique naɓe ma jaltu Afghanistan laaɓa capantati e go août kono noon ya taw jogorani raɓɓidde ha oɗo ñalawma hannde mo gonɗen ko yiiɗi yaltude leydi ndi kone heewi laaɗe diwoje ñallata ko yaade jamma e ñalawma to bowala ngal Kaboul kam e leyɗele goɗɗe kala ko wona ɗum ko Uganda holliti subaka hande alarba kene foto wonde capanɗe joyi e goho jeeyaɓe to Afghanistan jettima toon to Uganda taw namdi ɗum ko États-Unis de Amérique musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandi en kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon gueɗe moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiran en